Jono seeɗa kon seeɗa. Assalamu aleykum, chers téléspectateurs Diama TV, min hiwrike on gooto kala innde mum e yettode mum, kala ko waɗo wonirde e aduna Allah o, min tawi on haa ko joɗɗon ɗon, min hiwrike on ɓaawo nde min lanndi si tana wo ala e mon, en tout cas minen tana wo ala ga ko welo welo mawlanaango min heɓata fewtirgol e mon e saahibe, sifa no wowi noon e ka haani ɗon honto, ɗo e Diama TV, télévision mo annduɗaa ko télévision jama on, ɓaawo nde annduɗaa ko télévision jama on wo haala haali to, ina ɗuuɗere haala ko anndintingol jama on ko haal, ko attano haaleede kon, ɗo mi anndintina on, ari mi haali ɗum laabi buy, ça veut dire que télévision Diama TV ko télé mon, min ƴetti kadi télé on, min initiri Diama TV, miɗe waawno initirde Kaari TV, miɗe waawno initirde Mawɗo Futti TV, miɗe waawi initirde Bassiru TV, miɗe waawi initirde Wuuri TV, kono min waɗaali ɗum ɓay ko jama on fof jeyi, min ƴetti min initiri Diama TV, donc ɗon tun mi rewata min salmina tous les téléspectateurs Diama TV wonɓe ɗo e Sénégal, toute la communauté guinéen, mi yejjitaali hay gooto, en tout cas si min linti min faljay, si min linti min faljata, min niyo miɗe waawi yejjutugol woɓɓe goo, hay yejjutugol ngol, ça dépend, miɗe waasa ronkude e yejjutugol woɓɓe goo, ɓe ronka min monanaade, kono si min inni min lintay, min yaawata iwde ɗo, min anndintina on, télévision ko télé golle programme, donc mi waata waɗde sina weltingol on ɓaawo nde annduɗaa kono woni doole amen, bo doole linngil ko ndiyan, kono woni doole amen, ono ɓe annduɗaa on accay programme ji ɗi fof accon, piiji mon ɗi fof accon, programme ji ɗi fof suivon programme mo annduɗaa woni o télévision Diama TV, accon, naaton ka site, naaton ka connecté ɗon, naaton ka annduɗaa woni ka page Facebook Diama TV, suivon émission ji woɗi dogde ɗon ɗum fof, haray men hiwrike on, ono jooɗiiɓe ka salon ji mum no ndaara men, ono wontirɓe ka place ji mum no ndaara men, on hiwraama, ono wontirɓe ka annduɗaa woni ka marché ji no ndaara men, ko ɗon tun hakkille en yahata ka annduɗaa woni ton e marché Thiaroye, ɓe hiwraama fota wona seeɗa, wontirɓe ɗo e marché Ouakam, men salmini ɓe, wontirɓe ton e marché Pikine, ɓe salminaama, wontirɓe ton e marché Parcelles, ɓe salminaama, wontirɓe ton e marché Guédiawaye, ɓe salminaama, en tout cas, min lintata, wontirɓe ton e marché Sandaga, kamɓe kadi ɓe hiwraama, Colobane, min hiwrike kala jooɗo no ndaara men, ko ɗon tun min rewata, min inna on saɗi mon ko tooli ka annduɗaa woni ka émission mon hakkunde ngal sabbo hiraande. Aujourd'hui ko 14 février 2023, no hawri e ñalaande nde annduɗaa, ñalaande nde annduɗaa ko ñalaande nde Porto, Porto, attention de, fiyo laaɓu, ko Porto noddiri nde Saint-Valentin, donc ñalaande nde annduɗaa ɓe innay, ɓe innay. Waɗo teel prévenir. Min kala annduɗo lan no anndi, min ko mi ibaaduujo, affaire ɗuma pagaay, piiji ni. Mi yahata kono ɓe innay. Yiɗindirɓe ɓen. Ɗuma yiɗindirɓe ɓen waɗay couple watto complet couleur. Min kala mo annduɗo lan no anndi, min complet mi wattata ko ay couleur ji wano rouge en, ɓale en. Ko ɗum wo, mi annda ko gorko on watta to rouge e noir, debbo on watto ɗuma. Si tawi woni jiwɓe no woodi wonɓe landaade ni ni, ɓe waawi lan winndande ka commentaire, ɓe haalnammi ko honno wonirta. Donc en tout cas ko c'est journée Saint-Valentin, 14 février, donc ko ɗon tun mi rewata mi hiwro kala mo annduɗaa no wondi e giɗo mum, mi hiwrike mo fota wona seeɗa, madame e monsieur, ɓe salminaama fota wona seeɗa, mi salmini kala jooɗiiɗo o saha e jooɗiiɓe, jooɗiiɓe ɓeynguureeji mum no ndaara télévision Diama TV, haray ko ɗon tun mi rewata mi hiwroɓe, mi salmina équipe technique Diama TV, ɓe annduɗaa si golle ɗen laɓaama ko barke Allah e maɓɓe, kamɓe kadi mi hiwrike ɓe fota wona seeɗa, wono le caméra, le caméra mi attoto hiwraade, caméra mo annduɗaa si o ɗaanino, o inni o sali fes huɓɓata, haray no wata Allah yiide. Ɓaawo nde annduɗaa caméra on, o waɗi jikke, o jaɓaali ɗaanogol, o wi filmi lan haa o waawi lan yiide, no woodi mo annduɗaa kanko kadi, si caméra on filmi ko kanko kadi woni ko wawata yaltinde on image mo annduɗaa caméra waawi ƴettude, ko kanko woni hombo, kanko woni Wuuri, kanko woni ka régie, himo ka rukkun. Fii annduɓe ɗo ɓe himo ka rukkun, comme d'habitude, donc kanko woni ka régie, min hiwrike mo fota wona seeɗa, min salmini kala wonɗo liggaade ka annduɗaa woni ka galle ɗo, min salmina l'assistante, l'assistante mo annduɗaa ko kanko woni Aïssa, Aïssa depuis ton e Keur Massar, mi hiwrike mo fota wona seeɗa, ndeysaan, mo annduɗaa hari mi nantano français, kono gila mi ari Diama TV ɗo, mi anndindiri e Aïssa, désormais je parle comme je veux. Je parle comme je veux, je parle des français que même toi, quand tu entends mes français, et quand tu entends mes français dal, tu vas, ɗuma quoi, weltagol quoi, weltagol, voilà. Donc ko ɗon tun mi rewata, mi salmina kala wonɗo men ndaarde, mi salmina wontiiɓe ka page Facebook ɓe. En tout cas, aɗa waawi waɗde partagé, waɗon aimé, waɗon kadi commentaire. Kono noon, sa yii émission, e ta waɗu tun aimé feƴƴa. Ah oui, j'aime pas ça. Waɗu commentaire, waɗa kadi partagé. Mi jonnete exemple gooto. Ɓay ɗa anndi hannde si ɗa yaltude ka mbedda, a yii sukaaɓe ɗiɗon no piirude, arta to waɗa vie, feƴƴa. Sa ari, a waɗay taw partagé. On partagé woni senndugol paykoy koy. Donc, sa yii o émission an ɗo, waɗu mo partagé. Comme no senndirta paykoy koy ɗon. Sa senndii ɓe haa parii, si ɓe faalaama kadi nanngondirde, a daroto waɗa intervention. On intervention waɗa commentaire. On commentaire ɗo woni lanndagol paykoy koy, ko honɗum waddi on, ko honɗum piiroton ni, paykoy koy haala, weldintinaaɓe ɓe yaha. Donc, min kadi mi toroto ma, sa yii émission am no doga, ma ɗum émission Jama TV, ɓaawo nde waɗɗa partagé, winndu commentaire ma. Winndu commentaire ma. Merci beaucoup. En tout cas, si ɓuri ni seeɗa, mi waaway affichugol ligne on, kanduɗa woni ka 206 209 plus 54. Ko ɗon tumi rewata, mi salmino mo annduɗa woni le grand monsieur journaliste mo annduɗa wonɗo ɗo e Sénégal, mo annduɗa souvent o yiyay article ji ɗi annduɗa o publiyay e ko woni feƴƴude ko ton e Lagine, e ko woni feƴƴude hay ɗo e Sénégal, mo annduɗa woni grand Siradio Sabi Diallo. Min hiwrike mo fota wona seeɗa, mo ton depuis ton e Parcelles, mais mi sikki ɗe balɗe ɗa, au lieu que, on dirait que ari mo ton e Guinée, kono min salmini mo kala ko wawi wonirde. Donc min salmini grand Hamidou Diogo, min salmini kala joɗɗo no ndaara men, donc ko noon tun wonde wadde yahay udditen émission comme d'habitude. On va aller ouvrir l'émission comme d'habitude. On va aller regarder une jeune artiste mo annduɗa ko marɗo talent wonɗo ɗo e Sénégal, artiste jo mo annduɗa slogan makko ko mana, mana masay, mana masay, mi annda honno, ndeysaan, artiste jo mo annduɗa so immike, wontirɓe Dakar ɓe fof immoto, so immike, jeunesse wonɓe Sénégal ɗo ɓe fof ɓe fuɗɗike mo wattande ila par rapport e ko annduɗa woni musique aji makko ɗin e par rapport e ko annduɗa woni vidéo ji makko marɗi qualité. Ko ɗum minnata artiste ɓe, si ɓe wadde vidéo ji, yo ɓe waɗu vidéo ji laɓaɗi. Joni aduna on woodi hewti nokku goto. Joni ko ya waɗu vidéo marɗo qualité, fii wawa yeyde, wawa yeyde ko annduɗa woni musique ma on. Artiste jo mo annduɗa, min lan andi musique makko goto mo annduɗa mo yimi, mo waɗi vidéo on. Artiste jo min lan hooli kanko, so innama yo yimu mo, jiwɓe 10 walla jiwɓe nayo fawama ɗa, yo ɓe yimu musique makko on. Lan hooli ko jiwɓe ɓurta mo wawde yimude on musique, parce que neeɓali ko invita ka annduɗa woni ton e Sorano, ton e Sorano, neeɓali ko invita ton, o yehi ton, o waɗi ton ko prestation waɗɗo extraordinaire, hitto jiwɓe ɓen tun wonɗa e nande no ñembina musique makko on. Ko kanko woni hombo? Min anditi noon hannde ko jour Saint-Valentin, donc ko mi waɗay obligé mi fawa musique aji ɗi annduɗa ko musique aji giggol. Yehen ndaaren o mo annduɗa woni Alka Zion. Joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande mboore wonga e ñoƴƴu bouton hakkunde Allah. Merci beaucoup. En tout cas, so falam pasibude, nodde men kanoɗa woni ka 206, waɗon kadi, 209, waɗon, so ɗibbi, so waɗi 206, o waɗi, 209, on ɗibbay, ok, on tuma, ɓawo ɗon watton ko kanduɗa woni, 54, so watti 54, o waway natugol kanduɗa woni ka, télévision Jama TV, naton ka émission mo ganduɗa woni, Sabbo Hirande. Min ganditi noon, hari, mi inviti ɗo nde wotere, groupe mo ganduɗa woni groupe, Komosare, ɓe salmi groupe mo ganduɗa woni, groupe, Doma TV, min hiwri kemo fotawna seeɗa, wono mo ganduɗa woni, Komosare, mon ami, min hiwri kemo fotawna seeɗa. Kanko kadi, ko jeune jo mo ganduɗa mo wadde vidéo ji seeɗa seeɗa ɓawo nde ganduɗa wo étage on, siɗa faala ƴewde ka étage, ko ma rewa ko premier escalier, rewa deuxième escalier, rewa troisième escalier, rewa quatrième escalier, ha hewta, premier étage. Sa iwi ɗon kadi pour ya ƴew deuxième étage, a ƴeway kadi premier escalier, deuxième escalier, ha non, non, non ƴewita. Donc haray kanko kadi, mo wakkilade seeɗa seeɗa ko artiste jo marɗo tala men hiwro mo ganduɗa woni, Sister Ziza, kanko kadi o salminama depuis to Medina, men hiwrike, o mo ganduɗa woni Alpha depuis to Medina, men hiwrike Wouska, kanko kadi, men hiwrike mo fotawna seeɗa. En tout cas, men salmini, kala wonno men darde ko ɗon tum mi rewata kanduɗa woni, to Ngetti Ngeej, mi salmina fans club, Blaise Boy, ɓe hiwrama fotawna seeɗa. Wuuri Prési ndesan, men salmina mo, men salmina madan on. Ndesan la gandi hande sewalante on ko honto. Buy sikkay noon buy sikkay noon si nani o sewalante, sikka ko fi menen ɓe célibataire ɓe. Ah, non, non, non. Ah, non, non, non. C'est, hay sina Saint-Valentin, hein. Moi, je m'en fous. Mi Saint-Valentin, ça m'intéresse pas. Attention. Mais yaltugol, yaade e madan on, e resto, jooɗo ɗon, ha? Commande ɗon, ha? Boisson, ɗum a zi, ma ɗum goɗɗum, joɗɗon yaron, ha? Ñaamo soɗo gerto, noson, ɗum na hay fus. Ɗum na hay fus, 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 fus. Ah, ɗum na hay fus hakkunde Allah. Merci beaucoup. Min salmini mo wuuri depuis to Ngetti Ngeej. Mi yaha kanduɗa woni, to Ngeej Yembol. Mi salmino mo anduɗa woni, Nene Galle. Min hiwrike mo, fota wona seeɗa. En tout cas, so falama participe nodde men kanduɗa woni ka, 206. Waɗon 209. Ɗibbon ok, watton ɗon ko kanduɗa woni, plus 54. En tout cas, ko ɗon to rewete. Salmine mo anduɗa woni, Hasimiu depuis ton e Guédiawaye. Kanko kadi ko hiwrama fota wona seeɗa. Mi salmino mo anduɗa woni, Grand Ibrahima Kendia. Mi salmini mo depuis ton e Guinée Conakry, mi salmini o mo anduɗa woni, Sister Asi, ndesan. Sister Asi, désormais, ce n'est plus l'animatrice. Sister Asi joni, na Asi présentatrice, ko Asi Kindia, ndesan. Ñande la yimo waɗan ma vidéo, ndesan, ko son Aissa Kindia on no yimde. Son Aissa Kindia on, ndesan. Mi yejjiti sa ko noon haalde ndesan. En tout cas, o salminama fota wona seeɗa. Mi salmini, o mo anduɗa woni Mama Ba depuis ton e Keur Massar. Mi hiwrike mo, fota wona seeɗa. Mi salmina, o groupe mo anduɗa woni, Mifa Solar. Mi hiwrike ɓe fota wona seeɗa. Mi salmini, kala wonɗo men darde ndesan. Ko honto mi wonno, to mi wonno, ndesan, woodi ko mi wonno. Merci beaucoup, Alkaza on, o yi vidéo makko, o vidéo makko labaɗo mo anduɗa, neɓira noon ko yaltini mo. En tout cas, ko artiste jo marɗo talent, ko noon to mi rewata mi yaha kanduɗa woni, Tonge Tamba. Mi salmina, wontiɓe Tonge Tamba. Si mi inni Tamba, hakkillam yahay o mo anduɗa woni, Wuris Boy. Si mi inni Tamba, hakkillam yahay o mo anduɗa ko artiste jo molanaɗo, fiiɓe andano ɓen. Fiiɓe andano ɓen, o mo anduɗa woni, Halima Ba. Halima Ba mi anditina on, ko artiste jo mo anduɗa ko Tamba ton woni ko heɓa. Donc, en tout cas, min anditina on Tamba, ndesan. Tamba nini, Tamba nini no tawa nini ɓe tawa e ɓurɓe, si tawi innete ko indépendance, Tamba nini ka ɓuuɓol, kamɓe, ɓe, comme ça, si tawno ko indépendance innete no, Tamba nini ko nini ɓe mari indépendance ka ɓuuɓol ɗo. Tamba ka ngulendi, he, Tamba wonota ko. Tamba ko ngulendi wonota ko. Seede mum, kawira wango woni Tamba, ko comptable jo, o waɗa affecté banque go no Tamba ton, ko ton o yawno mo golla. Ka on si yeeyi, mi anditi noon ko 1 million o yoɓete chaque mois. Chaque mois, ala fus ko ɗuytete e mum. Chaque mois so yoɓama, ka on si yoɓama 1 million, ka on si iwi, si heɓi congé, ari ka amen, ka on si hewti ko 100 000 heddortoɓe. Ko 100 000 ɓe jogoto. Jama o inna no kawan no yori jungo, fi honɗum, est-ce que kamɓe ɓe ma, ɓe mbuɗi ko ɓe woni golde kon, ɓe ala e ƴettude ɗum, ɓe bonna ka ɓe woni ton, ma ɗum ɓe ala wadde ni ena, ni ena. Waɗi critique kawan, ha kawan découragé, kawan ini no ɗum ɗo jara. Mi wawata yaade Tamba mi golla, miɗo yoɓe famille am on fof no andi ko 1 million mi yoɓete, mi arta ga, mi heddora 100 000. Ɓe anda situation ko honno mi woni gerdude, ko honno mi woni heɓirde, hay on 100 000 bajjo mo mi woni heddorde, ko honno mi woni gerdude ha mi mara on 100 000 bajjo. Kawan inni accitay. Ɓay kawan inni acciti, nene an, conseil yimmi. Inni mi baaba, janngu, ɓurtu janngugol. Ɓurtu concentrade jannga. A yi kaaw ma ka, kaaw ma heɓi sens. Kaaw ma heɓi sens, janngu, gollugol e banque, heɓa 1 million par mois. Kaaw ma wakkilike accitugol ɗum ɗon, sabu ko jamaa woni haalde ko. An noon wakkilo. Ko on tuma mi wakkili, kono mi annitina on na français mi janngi, ko Alqur'aana. On tuma mi wakkili mi janngi, ɓay mi wakkilike mi janngi, tawi kaawan, poste mo ɓe joginoo on, haa jooni ɓe heɓaali remplaçant makko. Ɓay ɓe kaawan goldata, ɓe anndi kaawan ko neɗɗo nunɗuɗo, ɓe tanƴini min kadi baaɗiraawo maɓɓe on, ko mi neɗɗo nunɗuɗo, ɓe inni, pourquoi pas jooni mi yaha mi remplaça kaawan Tamba. Ko min yahan ma Tamba e mois de mars, annduɗo mois de mars no anndi ko honno innetee, ko fewndo nguleendi, wula e jaw. On tuma min mba mi yehi, min mba mi yehi Tamba, mi hewti. Hewtugol an, ɓe ƴetti mi, ɓe ni ɓe ƴettete, ɓay ka suka, jooni ko jelu men yoɓata ma. Ɓay miɗa anndi min ko mi suka, kaawan ko 1 million yoɓetenoo, te min ko mi suka, min ko mi paykun, kaawan ko mawɓe, min yo ɓe yoɓan 1 million 500. On tuma, mi yewtindiri haa mi faamondiri, mi yehi Tamba, mi fuɗɗi gollugol en tant que comptable, golloowo e banque. Fii ɓe anndaa comptable ɓe. On tuma lan gollude, lan yoɓeede ko ko annduɗaa woni 1 million 500. Mi golli, mi golli, une semaine, 2 semaines, 3 semaines, quatrième semaine, ka lewru ndu maayata ɗon, lewru ndu maayi, woni le 5, mi hendike salaire an on. Ɓay mi hendike salaire an on, mi arti. Min ko nde lewru wooturu mi waɗi toon, mi arti. Ɓay mi arti, min ni mi acciti. Famille an o lanndi lan, pourquoi accita? An ko kaaw ma bete kan, kamɓe ɓe woni toon duuɓi, duuɓi. Si ɓe acciti an, fii on no yahata ko yoɓeteɗaa 1 million 500, inna arta, inna acciti, min ni mi acciti. Ko on saa'i min mi faami jaka. Ko on saa'i mi faami jaka, kaawan, 1 million 500, 1 million mo ɓe wonanoo yoɓeede on, jaka 900 000 on fof ko glace ɓe soodiraynoo ɗum, ko ɓe lootora. Hakke maa ko Tamba wuli. Ko glace soodata, ukka e ndiyan, fii yaa looto, ukka glace, fii yaa sembo, ukka glace, fii yaa waaw sulmagol. Ndeysaan, merci beaucoup. En tout cas, merci. Mi salmina mo annduɗaa woni Boubacar Diallo, depuis toon e Njahirat. Wo numéro on ko jelu. En tout cas, aɗa waawi men noddude ka annduɗaa woni ka 206, waɗa 209. Sa ɗibbi OK on, on tuma kadi ñoƴƴa, waɗa 54. A waɗay ko ko annduɗaa woni 206, 209, ɗibba OK, après waɗa 54, waawa naatugol ka annduɗaa woni ka émission 10 hiraande. Merci beaucoup, mi salmina kala wonno men ndaare wuuri. Ye henndaren o mo annduɗaa woni tanti men, ma ɗum nenan men mawɗo, ma ɗum pati men, Binta Laali Sow, hootiren Fuuta, jooni jooni arten ka plateau men 10 hiraande. Wuuri men. Merci beaucoup, Binta Laali Sow. Mi anniti noon, neeɓiraali noon ko waɗi fête ko ko annduɗaa woni 35 ans de carrière makko, kanko mo annduɗaa woni tanti Binta Laali Sow. Mi anniti noon musique makko mo annduɗaa woni omo yimi Ɓuli Njuuri. Mi anniti noon omo annduɗaa woni Manamba Kanté, ɓeyngu e omo annduɗaa woni Sulbens, no watti mo remix Ɓuli Njuuri. Donc mi anniti noon, on fof ɗon anndi, on yii on vidéo ɗo mo annduɗaa ko tanti Binta Laali Sow, ma ɗum neeniraawo men, ma ɗum neene men mawɗo, ma ɗum pati amen, menen ɓe annduɗaa ko menen koye paykoy. Donc ko neeɓuɗo weltinde soriraaɓe men, neeɓuɗo weltinde baabiraaɓe men. Mi annditino on, ko artiste jo marɗo talent, artiste jo mo annduɗaa kadi o waddi featuring e artiste ɓe mawlanaaɓe. Si mi inni o waddi featuring e artiste ɓe mawlanaaɓe, hakkille na yaay o mo annduɗaa woni l'artiste, le groupe, o mo annduɗaa woni la leader de groupe Dande Leñol, Alhaji Beydi Baba Maal. Donc mi annditino kanko e Binta Laali woni, kanko e Baba Maal yimidi o musique maɓɓe ko ɓe innata ɗon. Aduna ko jikkene, alhamdulillahi. Aduna ko jikkene, alhamdulillahi. Allahu Lanɗo yiɗi Binta Laali Sow. Ndeysaan. Allahu Lanɗo yiɗi Binta Laali Sow. Binta Laali yiɗi Baaba Maali. Baaba Maali yiɗi Fuuta Tooro. Fuuta Tooro yiɗi Fuuta Jalo. Ndeysaan. Merci beaucoup. Min annditi noon, ndeysaan, ko musique neeɓuɗo. Kamɓe ɗiɗo, min annditi noon ko yannguduɓe, fiyon ɗum. Fiyon ɗum ko yannguduɓe ka musique. Mo annduɗaa, ɓe waddii mo featuring. So on nani El Hadj Beydi Baba Maal no naatiri ka musique ɗon, no o annday ko neeɓuɗo. Binta Laali yimay haa para inna, "Allahu Lanɗo yiɗi Binta Laali, Binta Laali yiɗi Baaba Maali." Maali, Baaba Maali yiɗi Fuuta Tooro, Fuuta Tooro yiɗi Fuuta Jalo. Ndeysaan, on tuma Baaba Maal ka ƴettata ɗon kanko kadi. O inna, Ndeysaan. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men kanɗa woni ka 206, waɗon kadi 209, ɗibbon. Ok, on apara, on tuma waɗon ko kanɗa woni 54. Lan anndi yetto Jallo ɓen, peut-être numéro on no sattani ɓe, ma ɗum yetto Ba ɓen, ma ɗum yetto Bari ɓen, yetto Sow ɓen kamɓe, ɗum ɗon ko ɓe innata kon ko ɓe nanditas. Ɗon anndi nanditas, nanditas woni hay innuɗa je, par exemple. Ɓe gayntontoma temon, ɓe anndi ko je t'aime faalɗa wiide. Sa inni armi, ɓe dogay. Parce que ɓe anndi ko armi ware faalɗa ɓe wiide. Merci beaucoup en tout cas, min salmina wontiɓe ka page Facebook ɓen nodde, winde commentaire ji mon, wano ko kanɗa woni partager émission on. Ko ɗon tumi rewata, mi salmina mo anɗa woni Osil Wareya, kanko kadi hoyram fota wona seeɗa. Min salmina mo anɗa woni Alzo, mi hiwrike o mo anɗa woni Husaynatou, kanko kadi o salminama fota wona seeɗa depuis toon e Tingueji e funejo makko mo anɗa woni Hassanatou Malado, kanko kadi o hiwrama fota wona seeɗa. Min anndi noon, hannde noon mi wona forme durma no tampiniran seeɗa, donc ko ɗum yii ɗon, so yiyali, so yii hannde mi ala, mi amali taw, mi amali taw, parce que min mi wata ronkude amude. Ah oui, je suis comme ça. Min mi wata ronkude am. Min dérangement no welan mi, dérangement. Dérangement no welan mi. Fii mi anndintina on, dérangement no welan mi. Ñande goo, ka quartier amen. Koko yimɓe leydi ɓe watta kuda, jimbeji ni ama, tanni ber. Ko anndirta min bruit no welan mi, bruit, dérangata ala ngay fus, bruit. Mi yaw haa mi wowti bruit. Hay ka studio kam woni ɗo, si tawi clip wattama, son si towali haray mi heɓali kam faala ko. Ñande goo, ko minata mi yaw kanuɗa no kudede. On sahi ko mi yahata toon sahar lan ngongi ɗen balɗe hari mi ɗanaki moƴƴa lan ngongi mi yehi toon. Ko mi yehi toon tawi no kudede. Kudude ma ɗi kudi maɓɓe ɗon andi tun yimɓe leydi ɓen. Ɗi maji maɓɓe, tandi berji maɓɓe, hewji maɓɓe. Hiɓe kudude. Hiɓe kudude, ko ɓe kudata kon noon, hito ngon no towi moƴƴa. Min, mi anditina on lan ngongu no on sahi. Min, lan ko takko bafulji, ko opalelji ɗi woni ɗon. Mi darike ɗon, min ni on bruit dérange ta lan. Mi darike ɗon lan ngongi lan soƴƴade. Ko min dari, mi wayno no kudede, kono tawi mi fuɗɗike kumude hay hakke ma ko min ngongi. Hakke ma ko tawɗa bruit dérange ta lan, ka opalerwal, wongal fijinde, wongal fijinde musique, ko ɗon mi ɓaari nowru andu lan ɗano. Ko ɗon mi ɓaari nowru andu lan ɗano. Kono attention, mi anditi noon, no mi yiɗiri noon bruit, ko noon woɓɓe añiri bruit. Mi anditi noon, à 100 mètres, ka ɓeya woni kudude ɗon, à 100 mètres, yeeso ɗon seeɗa. No woodi mawɗo wonɗo ɗon. Mawɗo on ko min no mi yiɗiri bruit noon. No mi waawi gérirde, muññaade bruit noon. Ko noon maɓɓe woni, ko noon ɓe añiri bruit, ko noon woni kamɓe ɓe waawata gérude, muññaade bruit. Ko maɓɓe ko ɓay kudeede, ɓay jama fuɗɗike kudude affaire on hito ngon no towi ko wona kudeede kon, maɓɓe yalti. Maɓɓe ari haa ka hakkunde. Maɓɓe ƴetti micro on tawo. Inni yo ɓe aretu ko kudata kon. Ɓe areti haa deƴƴini. Iɗa andi tun siɗa kudude. Ma ɗum ɗa wadde soirée, ma ɗum ɗa wadde goɗɗum mawɗo. Mako ba ari naati ƴetti micro on inni ɗannine tawa. On ɗanninay fof tawa dépression fof. On tuma mawɗo no sonka. Ha? Onon on hulata hakke. Ha? Min lan ka galla mi ronku ɗanagol. Ta mawɗo on ka men won, ka wona kudeɗe ɗon, e ka mawɗo woni ɗon, no fota waɗo e ka Brioche Dorée, no woɗɗi seeɗa. Woɗɗa haa ton, mais ɓattake kadi haa ton. Mawɗo on o ronkan okkude ka mi ɗaano. Ha? Onon on hulata hakke kawtal. Ha? Min mi waalike haa mi ronki fiyo mi ɗaano, janngo lan duwa dawgol. Ha? Onon o bruit mo sonji lan ka mi ɗaano. Mawɗo on e nder ko haalta kon. Mawɗo on hari no haalde, kono hari mawɗo on ndaaraari o, ka, fewndo ka haut-parleur on woniri ɗon. Mawɗo on no haalde. Onon o adenan dane. Ha? Ha? No mettani on honno? Mor! Mawɗo on ko inata mor e ko yeƴƴitoto. O fonda e haut-parleur on, wonɗo fijinde musique on. E ko haynoto lan, lan ɗaani, lan ƴetti nowru an ndun, lan baki ka, ko annduɗa woni ka haut-parleur. On tuma mawɗo wallini micro on doy. Mawɗo on inni ɓe, huɓɓine musique on. Ɓe ngalɗi. Imagine mawɗo arnoɗo fuɗɗi ŋermude, o inni joni yo jama on huɓɓin musique on fuɗɗo fijitude. Fop huɓɓini, inni wa mawɓe ko fiyon non onon haɗuɗen men ha para. Ino ɗon kadi, Yo men fijin. Mawɗo on inni ɓe, "Baaba, accanee lan hakke." Ɓe inni, "Non, Moko Ba duwaaka toraade yaafuye paykun. Ko paykun duwaa toraade yaafuye mawɗo. Jooni accan men mawɓe." Siyaatatat. Fow ŋalɗi. Mawɓe inni, "He, accanee lan goy. Na ono waɗi bruit de." Mawɓe inni, "Na ɓe kudoɓe waɗi bruit." Mawɓe inni, "Ko kamɓe woni ŋoŋa." Ɓe yalti, ɓe accani ɓe. Ah oui, c'est vrai. Jaga ko mawɓe woni ŋoŋa. Imagine, min arɗo ka kudetee ɗon, lan ɗaani, lan fawi nowran ɗum, ka haut-parleur ji kam, bruit on woni waɗde ɗon. Min lan ɗaani. Zéro dérangement. Mawɓe, galle maɓɓe ɗe no fota wa ɗo ko bruit, ko ɗo ka Brioche Dorée e ka kudetee ɗon. Kamɓe ɓe waawal ɗaanagol. Ɓe ari wo, kamɓe wo ɓe déranger de. Jaka hari mawɓe ŋoŋa. Ah, merci beaucoup. En tout cas, nodde min kan ɗa woni ka 206 209 plus 54. Donc, waawon participugol kan ɗa woni ka émission Sabbo Hirande. Ko ɗon tun mi rewata mi yaha kan ɗa woni ton e Benn Tali. Mi salmina o man ɗa woni Leuz Jooma Rang Rang. Min wari mo yiide Leuz Jooma Rang Rang. Kan kadi hoyran fota wona seeɗa. Wuri yehen, darten clip goo jooni jooni. Arten ka plateau men Sabbo Hirande. Wuri may. Ɓe ko ceeɗan tan. Shanghai Record. Elelele, yo. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Ko arɓe neldi lan nange yaltay nge jemma. Ko ɗo mi ɗon ɗaka ndiyan heɓota ko poma. Gigol no mari doole, si ngol nangi no yola. Mi iro, mi tallo, mi lando si tawi ko gonga. Maro si tarto, wirndo iro si jora. Oɗo o juta, sakko wonana mi liwndu. Oɗo o semba, sakko wonana mi dongal. Oɗo o fanda, sakko wonana mi nayla. Baby, gigol ma ngol aminay, baby, gigol ma ngol fijinay, baby, gigol ma ngol jalinay, baby, gigol ma ngol bunkinay. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Gigol giɗo no yurmi, fijirtake. Min ɗon mi jalata, si tawi ɗa wemi. Gigol no wullini kono sabu ma min gondi sintali. Gigol no fettini kono sabu ma min mi wangaki. Dewi watalando no welam mi dewi watalando silan yiɗi dewi min no walano lan dewi. Wata wullu mi ari dewi watalando no welam mi dewi watalando silan yiɗi dewi min no walano lan chéri wata wullu mi ari. Giɗo wela heɓude min mi heɓi. Abdou Mali gonko yondo mi mali. Min ɗo mi haale mi waccay ɗum no belambe. Mahmoud ko goto 6 avenue ko yombe. Oy ko kila kila. Shanghai Record. Merci beaucoup, merci beaucoup, Ceerno Dansol, kila kila ar waɗen giggol seeɗa. Si mi annda ko honno ini woosi, ɗuman ni on tuma, naɓanka maɗa, ndeysaan. Quel artiste, quel artiste. Hakkunde ñalla. Min j'aime Ceerno Dansol. Ceerno Dansol, hakkunde ñalla. Ceerno Dansol ko vrai, vrai, vrai marɗo hakkil. Wuri, arti ɓen fow, a nanay ɓe inna, "Bébé, naɓe ka faalaɗa, sa faala mi naɓe ka faalaɗa." Ma ɗum gimol ngol, no woni ka ɓe sakkitata ɓe inna, "Si weli mi naɓe ka an, ka," kamɓe, kanko artiste jo suka on, kanko woowi, ko ɗum mi woowi nande, "Mi naɓe ka an min." Kono Ceerno Dansol, hakke ma ko woni nanditas jo on. Kanko innaali jiwo on. Ha jooni heɗoɗen. O innaali jiwo on. O naɓay mo ka makko. Parce que, non, attention. Ko woni yimirde ɗum ɗo ko fii janngo. Wo si naɓan kam, Wuri, ɗa wawi lan ƴawnande clip on seeɗa fii Allah. Ko pour ndaaro ɓen yo ɓurtu faamude Ceerno Amsal ko wi kon. A waɗa en giggol seeɗa Wuri. Si tawi woni tun ɗa wawi lan ƴawnande son on tun Wuri fii Allah. Parce que ɗum ɗo ça m'intéresse vrai, vrai. Cee! Wuri ɗa wawi ƴawnude. Ƴawnande son on tun ko inata waɗen giggol seeɗa. Après, si en gayni, mi annda ko mi, parce que koko mi haalta, mi yiɗa faljude, mi faala haalgol ko laaɓi. A waɗa giggol seeɗa, après ko jiɗo. Baby, ar waɗen giggol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Merci. Merci, Wuri. Hey! War waɗen giggol seeɗa, sen luttiti naɓanka maɗa, ndeysaan. Ay way, sen luttiti naɓanka maɗa, ndeysaan. C'est vraiment extraordinaire. C'est vraiment extraordinaire, ndeysaan. Hannde ko Saint-Valentin. Ay way. Les victimes, mi yaafinoto tawo, mi yaafino, mes sincères condoléances. Les victimes, ɓe annduɗa ɓe 31 décembre ɓen. Les victimes de ñande julde donkin ɓen. Les victimes de 24 décembre en, ndeysaan. Ah oui, il faut que yaafinoɗen ɓe, ah. Il faut que yaafinoɗen, parce que no woodi cukaale ɗe annduɗa. Ha? Ɓe wakkiloto, ɓe gollay. Ils sont, ɓe mari courage. Ɓe golle ko ari wo kamɓe ɓe hulata. Mais attention. Ɓe jiwɓe ɓe annduɗa. Wa min, Basiru, min ko mi rondotoɗo marché Thiaroye. Mi rondo 100 francs, 200, 300, wa. Mi waɗa dajale. Haa ɗuuɗa, fête hewta, wona o hannde, o fête Saint-Valentin, lan anndi buy. He, y aura beaucoup de victimes. Ɓaarotooɓe e miiruuji en. He, ngol jaangol, imagine ngol jaangol. An min, ko mi golloowo ka marché. Rondotoɗo. Ndeysaan, ɓe salminama fota wona seeɗa ɓe jogitiiɓe pusuji ɓen, ɓe annduɗa ko wakkiliiɓe, ndeysaan. Ma ɗum golle ko mi waawi gollu, ma ɗum ko mi yeeyo ko, ma ɗum ko mi waawi gollude o, mi heɓa mbuuɗi an. An, par exemple, Sista Asi, hiɗa anndi. Fewndo min nayno lan faala ma, ɗa anndi ko mi yeeyo ko. Hiɗa anndi. Fewndo min nayno lan faala ma, ko mi jogitiiɗo pusiwal, ma ɗum ko mi moto taxi bagage. Ɗa anndi, wa marangal, mi débrouilloto, marangal alaa haa ton. On ente, Saint-Valentin hewta. Inna, gerefaasi. Ɗi mi ittirayno kooƴe ɗin, samedi o e feƴƴuɗo. Mi muññi, mi mari kote fii gerefaasi. Inna lan, robu, mi mara, ɗi mi ittirayno kooƴe dimanche ɗin, fii robu. Inna, paɗe, mi mara, ɗi mi ittirayno kooƴe ɗin ba, ɗi mi hitorayno ɗin ba, mi mara fii paɗe. On tigi ƴetta ɗen paɗe ɗen fof, ɗum ɗon fof sooda haa moƴƴa, ndeysaan. Heure yawgol hewta, ndeysaan. Ƴetta téléphone ma on. Heure Saint-Valentin yoni, jooni fof no yaade, mo ɓe no couple e giɗo mum, an ndeysaan. An, o mo annduɗa, ka yeeyoowo koko ma ɗum, ka golloowo ka marché ma ɗum, ka taxi moto ma ɗum, ko pususiwal jogiɗa, ko an anndi ko honno gerdi, ko an e Allah tun anndi ko honno gerdi, haa heɓuɗa nde lakkere ma. Nodda o joomo duwaɗa yaadugol. Allô, bébé? Ça va, no wayi? Hara noon a neeɓaali fii waawa yaadugol, parce que ɗa anndi embouteillage waɗay ka laawol. Sikka ko an tun, ndeysaan. Cee pop, pop, pop. On ƴiwo innama, ko anndi taw, ɓata o yawgol. Ko daande nde, o waray daande nden taw. Woowi siɗo yewde o innama, bébé, ça va? No wayi, no ma santé ma? Kono hannde o waray daande nden. Fii yo ware ko, ma o wara daande makko nden fii yo ware. Il faut qu'il se tue pour te tuer. Il faut ko warto fii yo ware. Jooni o waray daande nden. Hello, baby. Ça, na tan. Jaaboɗaa mo. Wa, bébé, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Nde daande ma no sansi. Eey, ko ɗum koy. Lan faano ma noddude gila neeɓi. Hee, a naynete, bébé. Min noon, gila naane hoore nden no muusa, gila mi, hay mi soƴƴaali hannde, hay tindukooje kara han. Hii, jooni noon, ko honno gerdeten? Waa. Oya sooda complet, o sooda paɗe, o sooda gerefaas, o sooda fof. Inna mo jooni ko honno watten? Cee, pop, pop, pop. Ko ɓuri muusude, an, haalda e jiwo on, o inna no o waata yaade. C'est pas grave. Wasta aɗa mari weldiiɓe ɓe annduɗaa, ko la même situation ɓe heɓi. Kamɓe kadi, jiwo mo ɓe duwa yaadude on, inni ɓe waata yaade. Jooni onon, les victimes, onon ɓe annduɗaa, on waɗaama ɗum, kon tato maa ɗum kon nayo, kon weldiiɓe. Inno jooni ɓay jiwɓe mon ɓen gooto e maɓɓe hettaaki, onon on tun, garaawli, yon yaw resto, jooɗo ɗon, waɗon ɗuma, en tant que mec quoi, o gorko e gorko jooɗo ɗon, weldi, weldi quoi, so ɗon consomme on seeɗa après, yawon hooton quoi, parce que ko ɗum ɗon tun heddi, dernière solution. An yaha, joɗɗa an e weldiiɓe ma ɓen ka resto, innon garaawol, ɓay jiwo ngaraali jooni onon on noosay to waɗon fête entre onon weldiiɓe ɓen. Allah hewta, soodon boisson, soodon ñaametee, fuɗɗoɗon ñaamude, ndeysaan. Aynay ko goɗɗo innata ma ya yeƴƴito, ma ɗum ko aynay ko goɗɗo ndempi ma ka hoƴƴudu. Inna ya yeƴƴito, ndaara ko homɓo ndempi ma. Ma ɗum aynay ko goɗɗo inno ma ya yeƴƴito, inna ya yeƴƴito. Yeƴƴitoɗaa, a haynoɗaa jiwo. Haynoɗaa jiwo, mo watti ma zippu haa laba, mo yaadi e suka. Ɓe gaari otowal, jiwo on no yalti. Suka on ko tawa to yaltude, udditana jiwo on, jiwo on yalta. Ene sikka ko Rihanna tawo e Chris Brown. Ma ɗum sikka ko Jay-Z e Beyoncé woni arde ka restaurant. Hakke ma ko, maanaam an ko ɓeeɗo ko homɓe ni tawo? Ko ngalɗata ko homɓe ni? Ɓernde ma ne fuɗɗo ɗumannaade tappude. Bup, bup. Kono ɓe ɓattorta noon, ɓernde ma ne fuɗɗorta tappude. Bip, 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 bip. Jinku ngara haa ɓatto. Hakkille ma ne jonna ma. Ene na bébé an ni. Na chéri an ni. O mo mi haalduno, min yaltida inni mi no nawni. Min no ma, si tawi ɗa watti lunettiije, enen fof ɗen anndi lunette si ɗa wattaade, a wattoto lunettiije ɗen ɗe wona ɗo. Kono imagine si tawi a heɓi ko ngalɗin ma, ma ɗum a yii mo a sikkaano, a yiyay mo on saa'i ɗon. Lunettiije ɗen ko ɗo fawata ɗe taw ɗo. Har ɗa ndaara si tawi ko goonga walla na goonga. Aaye mo waawɗa o a janngay fii yo woni koyɗol. Hakkunde Yalla. Pop, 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 pop. Merci beaucoup. Nodde men kanɗa woni ka 206, waɗon 209, waɗon plus 54, waawon participude. Men salmini kala wonɗo men ndaarde. Donc, men weltanike o manɗa woni Mama Ba, depuis ton e Keur Massar, Bouba Keita, men hiwrike mo o manɗa woni Kadiatou Ba, men hiwrike mo kan kadi, fota wona seeɗa. Men salmini kala wonɗo men ndaarde. Wuri yehen ndaaren clip goo jooni jooni arten ka plateau men sabbo hiraande wuri may. Le Shérif Production. Min mi faalama yaade, barka mi nani. Hakkiw na baraka yaada. Min mi faalama yaade. Mi yaray ka mi yangota ko. Kila mo naynata layyo. Ay kila mo tampintala. Min mi faalaka mbuuɗi maɗi, maaro falama. I love you, baby, miɗo love ma. Beaucoup, merci beaucoup, 206, 209 plus 54, watton waawa noddugol, ndeysaan. Yetto Jallo ɓen, hotto ɓe woni, yetto Ba ɓen, yetto Bari ɓen, yetto Sow ɓen, yetto Yula, yetto Camara, en tout cas, kala ko waɗo woni de, on hiwrama, en tout cas, ɓurte wadde commentaire, waɗon kadi partager, waɗon kadi aimé ko kanɗa woni télévision Jama TV, waɗon partager ko kanɗa woni émission Sabbo Hirande. Min annditi noon, ɗo waawi kadi yaade télécharge application mo annduɗa woni application Jama TV, kanduɗa woni ka Play Store, ma ɗum ka Apple Store, a wawan sifugol ko kanɗa woni programme ji Jama TV ɗin fop, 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 kala émission ma ɗum kanduɗa woni ka www.jamatv.net, a wuri, jamatv.net, donc ɗo wawi yaade sifon ɗo ko kanɗa woni information ji woni feƴƴude. Ɗo gandi ni, ko woni feƴƴude laggine kon, on ko kanduɗa woni procès, ko kanduɗa woni fii le 28 septembre, ko annduɗa feƴƴi ton e laggine. Haray, min toro yo Allah hinno yaafo fatinoɓe ton ɓen, ɓe annduɗa ɓe ko belesunoɓe ɓen, yo Allah okku ɓurtuɓe okkude cellal. Haray ko nga yima on, yo Allah e gonga waw fenade. Ndesan, mi salmina kala mo annduɗa ko jooɗiɗo no ndaara men. Ndesan, hakkilan yahay e o mo annduɗa woni Elage Seydou Sow, mo annduɗa ko artiste jo marnoɗo talent, mo annduɗa inna yo Allah hinnomo yaafo, mo faati ko annduɗa woni le 26 mars 2028, 2009, 2008, 2009, woni ko feƴƴini. Donc, ara yo Allah hinnomo yaafo. Mais min annitinamo, min annitina on, mo mari miñirawo, bandirawo mo annduɗa ko marɗo talent mo annduɗa wonɗo e lawol woni Hajiratu Sow. Donc, ɗo wawi yaade sifo mo kanɗa woni ka Facebook, ko artiste jo kan kadi marɗo talent. Ndesan ɗon andi, Ala Seydou Sow neeɓi weltinde Guinéɓe ɓen. O mo annduɗa kadi yo Allah hinno woni Fatou Linsam Bari. Ndesan o neeɓi weltinde ko kanduɗa woni Guinéɓe ɓen e artiste ɓe wano ɓe annduɗa woni Allah hinno yaafo mo annduɗa woni Sekou Ba Fatako mo annduɗa kan kadi o neeɓi weltinde jama on ndesan. Wano min hakkillan yaha e ko kanduɗa woni o musique makko ko yimi taya taye to, saya taye to langoy, saya taye to ndesan. On musique ɗon wano ɗi fedji ɗo, wano fedji ɗin ko annduɗa woni jama o yaltay, woɓɓe yaltitay e giɗo mum, woɓɓe yaltitay e madame mum ndesan. Ngol konngol haalete hannde, ɗuuɗay haaluɓe ngol konngol ɗo, ɗuuɗay ɓe annduɗa, ɗuuɗay ɓe annduɗa ɓe nodday jiwo mo ɓe duwa yaadude on maɗum madan on, ɓe inna madan on, a, ɗe duwa yaadude madan on wona ka préparation. Ɗon anndi ɓe jiwɓe maquillage ji maɓɓe neeɓay, habboɗa madan on, si tawi ka yaawa haaɓude tun a innay, he, sa yaatago e yeeto, ndesan, sa yaata yeeto, sa yaata yeeto lan goy, he, sa yaata yeeto lan. Ndesan, ɗon ko madame ma, parce que ɗa mari droit, peut-être no gasa, ɗa wawi, ɗa mari droit faljugol ŋerma mo, mais am, a duwaka mo ŋermude, parce que, voilà, neɗɗo o ŋermetake, mais ɗa mari droit faljugol ŋerma, kono ɗa, si tawi woni ka célibataire de ko jiwo, manam Clément, voilà. Donc, min annditi noon, kanko kadi, si tawi a noddimo, on haaldi ɗo duwa yaadude, o neeɓi, ɗa wawi noddude, ƴettude téléphone, hannde a yiyay buy nodda, ƴetta téléphone mum o nodda jiwo mo ɓe duwa yaadude. Allo, bébé, non, sa yaata ko yeeto lan. Sa yaata yeeto lan. Kono attention, méfiez-vous de ça, hein. Ɗa min ni ko marié, hara madan on neeɓu ka maquillage, ŋerma mo. Parce que ɗon, ɗa naɓi goro. Mais attention, mo annda hay ko goro yeete, manam célibataire jo. Jiwo on, ko ɓe innata kon. Attention, juɓɓen saha moniniɓe, ɓe anndintinte hoore ma. Ɓe innete naaka juulirde, hinaaka église. Hina goro, hina petit cola, na menthe fraîche. Sa inneɓe ta, si tawi jiwo neeɓi, a nodday mo, a faala mo noddiri, annda, si tawi woni o yahay ma o yahata. Noddu mo tun, welna. Welna, wa awa kom, Sekou, Allah hinu Sekou Ba Fata kono yimir non. Ta, ta, a nodday mo tawa décroche. Allo, ino bébé. O sikka ko woni wo haalantamo. Parce que o neeɓi innama. Taya, taya, to. Saya, taya, to. Saya, ta. Fiyalla, fiyalla, je t'aime. Watta ɗon je t'aime. Je t'aime. Tawa ko gimol kono a wattay ɗon. Parce que na dewgal, na ka jakka, na ka église. Ɗuma tun, meddani tun, ma, ala contrat e fus. No wayi wa gollowo mo ala contrat, no wayi wa min. He, no wayi wa min e Jama TV. Noddama ina, taya, taya, to langoy. Kono sa falji, si tawi ko woɓɓe goo lan anndi. Sa falji ayni ɓe, allo, wawi, sa yata yeeto lan. Si o énervike. Si o énervike. A yaray jangol hakkunde ngal. Seetetet, merci beaucoup. Har ɗen darde o mo annduɗaa woni Ceerno Mamadou, mo annduɗaa, ndeysaan ko artiste jo marɗo talent, kanko mo annduɗaa, kanko kadi, si innama pooɗa, ɓaawo nde annduɗaa, o mo annduɗaa woni Tonton Mick Pareya, haalte numéro 1, ko o mo annduɗaa woni Ceerno Mamadou woni ko hekkinte, ndeysaan. En tout cas, mi anndi so faalama participude, o nodda men ka annduɗaa woni ko 206 209, waɗon plus ko ko annduɗaa woni 54. Hannde, c'est le 14 février 2023. Hannde la yiɗuno, yimɓe buy la yiɗuno, onon jooɗiɓe no ndaara ɓen, noddon ka annduɗaa woni ka 206 209 plus 54, yewten. Si tawi woni ka célibataire jo, yewta lan ko honno wonɗa si tawi ka yehoowo Saint-Valentin. Haalna lan ko honno wonɗa e préparide ɗum ko ko annduɗaa woni ko porto ɓe ñinata Saint-Valentin. Hawa, parce que, attention, hein, hina feeto amen few. Ça, je déclare. Aya on, Oustaz Taibou mi nanno no haala. Ma ɗum Oustaz Buy mi nanno no haala. Aya on majjiti lam, ɓay ka ɗon anndi émission ambiance mi woni waɗde. Mo tawi lan ka yaasi, min fotti ka yaasi, mi cippinanay mo aya on, mi haalna mo fii on ɗum, Saint-Valentin wona feeto, ko ko annduɗaa woni feeto men. Enen, les musulmans quoi. Enen les musulmans, enen julɓe ɓen. Ah ouais. No jama on yaltay hannde rek, ko ɓeynta kon. Kono attention, jama on yaltay ɓay ko fewndaare, kono yimoowo on inni, doy doy ka fewndaare, waɗen doy doy ka fewndaare. Doy doy ka fewndaare, yo rewɓe doy doy ka fewndaare. Iyo, doy doy ka fewndaare, sukaaɓe doy doy ka fewndaare, ndeysaan. Doy doy ka fewndaare, ndeysaan, imagine. Ca, pop, pop, doy doy ka fewndaare. Kono Ceer Dansol, ko haali ko min haa jooni no ko hakkillande. Yo waɗen giggol seeɗa. Sen luttiɗi na balanka maɗa. Hana jiwon kanko, aray baay makko alaa ton, neene makko. Seetetet, honto neene ma? Neene an woyaasi, honto baabe ma? Baabe an woyaasi. Pop, pop, pop. Mais Ceer Dansol, il est sérieux, hein? Ouais, j'aime ça. Se luttiɗi naɓan ka maɗa, yo jiwo naɓu mo ka maɓɓe. C'est vrai. Si jiwo naɓi Ceer Dansol ka maɓɓe, jiwo waaway présentude Ceer Dansol neene mum, waawa présentude baabe mum Ceer Dansol. Ɓe annda ko jiwo maɓɓe on, ko oɗo wondi. Ɗon c'est vrai. Ceer Dansol, ko ɗum waɗi min ni mo mari hakkil. Kono attention, c'est un conseil. Kala suka mo wonduɗa, hara na min quoi, par exemple. Kala suka mo haɗa wondude, o présentali ma, ma ɗum a présentali mo mawɓe ma, o jaɓali présente, micro wuuri on. Ka ɗum micro an on de. Ɓay so boni ɗo, ko men fof woni ko tonoto. Kala suka mo wonduɗa, o jaɓali ma présentude, ma ɗum o jaɓali présenta mo mawɓe ma ɓen. He, min naali c'est louche. Mais c'est compliqué de. Hakkunde Allah wuuri, a yehen ndaaren clip goo, jooni jooni arten ka plateau men sabbo hiraande wuuri may. Merci beaucoup, merci beaucoup, Rési, mi weltanike on. Merci beaucoup, c'est Daouda Ya, mo annduɗa, wo ko kala ko faalaɗa wowlu mi sooday. Merci beaucoup. Ndeysaan, so yii mi ami, ha musique on gasi, mi continue lan amude, ndeysaan. On yaafoto lan, wona question ko lan yiɗi amugol ha ɓurti ma ɗum, ko manque gol on respect. Parce que si musique o lanni tout lan doit arde kam micro ga, mi haala ko mi doit haalde ko. Kono mi anniti noon, c'est la jeunesse, c'est la jeunesse. Ndeysaan, c'est la jeunesse. Ɗa anndi ko mi paykun. Sa woni paykun, ɓanndu ma ndun, a yeƴƴoto, ndeysaan, ndeysaan, fewndo ɗo, ko fewndo ɗo mi doit profitude, mi yeƴa ɓanndu an ɗum. Si mi ari ka plateau ɗo, mi ama, mi yaha ha yeeso to, comme ni, i piiji ɗo fof, en faami, parce que ni ni, on tigi ko paykun, kono, attention, onon ɗon tigi ɗon anndi, ko paykun tun wawata waɗde, si waɗi piiji ɗo, ɗon anndi, ndeysaan, ndaare DJ Bouba, ndaare DJ Bouba, ndaare DJ Bouba, DJ Bouba hannde, imagine wuuri DJ Bouba. O waɗi émission Emba Mini si on, si tawi o faway clip, o fawi clip. DJ Bouba waɗi ni, ni. Hi, non, c'est pas logique. Régime, régime. Wuuri, wuuri, imagine régime, régime. DJ Bella. DJ Bella waɗi animation. Tous les lundis o, à partir de 15 heures, 14h30 ha 15 heures. Parce que iɗa anndi 14 heures on, haray koma 14 heures on, ko jooni ko waɗete 14 heures 30 haa e 15 heures 30. Parce que hari law 14 heures on, ko ma o juula haa para, jooni o ara. Jooni imagine émission makko fuɗɗike, o ari ka régime. Imagine, DJ Bella, ko moko ba, ko mawɗo, mo respecta, ma jooma ɓeynguure, DJ Bella. Imagine rek, imagine rek, onon ñaawe rek, DJ Bella. Ɓe fawa musique, wuri, e sa fawantalo musique. To nana rek son, imagine DJ Bella. Hombo goɗɗo, non, hara ko DJ, goɗɗo yiyamo quoi, par exemple, goɗɗo yiya DJ Bella en tant que grand jo, mo annduɗa, ko grand quoi, ko mawɗo, a faami? Émission, en tant que émission quoi. Wuri ƴawnu son, par exemple. O toro comme ka régime, assalamu aleykum, haray, min yahay ko ka annduɗa woni ka régime, toroɗen ko ka annduɗa woni e musique. Ɓe okka mo musique on haa para, o wona e amugol. C'est pas logique. Parce que, comme ni. Coupe, coupe. Coupe, merci. DJ Bella watta ɗum parce que, ko yo faamu parce que, ko moko ba. Kono min si mi waɗi ɗum ɗo, haa mi ɓurtini, ami haa mi ɗumanni, musique on fawaama haa gasi, mi continue lan amugol. Ko ɓay haray ko mi fayku. Mais attention, min kadi, heɓoyay, neɓoyay, mi heɓa duuɓi goo. Par exemple, si mi hewti ka wuuri hewti ɗo, par exemple, wuuri resi. Wonde min ayondiray, so alaa ka resi. Wuuri si alaa ka resi, so alaa jot, mi ara mi jooɗo ka resi. Ah oui, parce que haray on tigi wawata wadde sifa ɗiya piiji. Ma ɗum, sina hara, mi heɓu ɓoosowo lan. Ha wuri? Ha? Kana non. Hara mi heɓu ɓoosowo lan, comme par exemple, hara on tigi walto moƴƴo, on tigi ɓoosa mi normal, har si on tigi ami, ha. Sinon, je ne peux pas faire ça. Merci beaucoup, en tout cas, nodde men ka annduɗa woni ka 206 209, en tout cas, temps ko heddorɗen kon ɗuuɗa, si mi hewti ɗo, ɓandu an ɗum moƴƴay, ko ɗum tun mi rewata mi waynodira e ɓe ɓe annduɗa jooɗinoɓe, acci programme ji mum ni fof no sifa o émission mo annduɗa woni émission Sabbo Hiraande, ko ɗum tun mi rewata mi salmina équipe technique Jama TV, ɓe annduɗa, si golɗe labama ko barke Allah maɓɓe woni wuuri kanko wonanno en ka annduɗa woni ka régie o hirama fota wona seeɗa ko min, payko mon kon DJ Bass, mawɗo futti wonanno on ka annduɗa woni ka présentation ka émission mo annduɗa woni émission Sabbo Hiraande, ko ɗum tun mi rewata, mi jonno on kadi, hannde ko hono ente, Angale mi sokirta, Angale, Angale. Also, today, I am giving you rendez-vous. Grave, abo mbaɗa français. Abo mbaɗa français, c'est pas grave. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Aujourd'hui, grawul, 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 mi fuɗɗito. Grawul, tamit décourage. Merci beaucoup, les téléspectateurs. On va se donner rendez-vous mardi prochain, Inch'Allah, dans votre émission Sabbo Hiraande avec DJ Bass, mawɗo futti ko ɗon tun mi rewata, mi salmina kala wonnoɗo men ndaarde. Kala ko annduɗa, men haali ɗo, men falji, haray men ko welaali on, haray men annditino on ko anngal timmere tagaaɗo, anngal timmere bani Adama. Donc, meɗen toro en yaafuye. Kala ko annduɗa men haali ɗo, ko annduɗa weltini on. Donc, men annditino on na bawgal amen, ko e bawgal Allah woni ko iwri. Men annditino on ko ɗum kadi woni ko men miijino, ko anniye weltingol wonno ko men miijino e mum si tawi woni heɓi ko welti noon. En tout cas, ko ɗon tun mi rewata men jonna on rendez-vous mardi arowo, inchallah. Mi haala kadi arabe. Haza ma kazali halla hilla kama hazari, ma halla ya haza alla ma haza. Mardi arowo, inchallah, ya haza kata bayti ila kuntum bireti. Yehen, ɗon non seri ko miya hakkunde.